Haray ko adii kon taw on accanay lan hakke ko mi tardi ɗo kon. Yaafoɗon moƴƴa, parce que ɗon anndi ka saare ɗo fewndo ɗo ka fewndi ɗon ɗo ni. Allah waɗi hiɗon halfini men lowreeji buy buy ka saare ɗo ɗi men duwa dogande en e fii muuɗum. Bela nodduno lan hannde e heede 14 heures, o yeeti la wondema ɗen mari rencontre ɗo ɗe waɗugol conférence de presse hakkunde meɗen e Mboma. Mi inni mo, no waawa mi hetto, no waawa mi ronka hettaade, kono noon si Allah jaɓi, si mi hettike, mi reway ɗon haa mi hewta, mi tawa on ɗo. Donc, ko ɗum ɗo woni ko mi hewtinimmi ɗo. Mboma, mi weltanike mo kadi, kanko kadi ko o heɓi, o suivi yewti konngol makko ngol fii argol ɗo ngol. Parce que ɗon anndi Mboma ka on ɗo ni fewndo no waawi wa say mi ƴamoy goɗɗo haa mi gayni, goɗɗo arti lan jombi mo. Ko ɗum woni arrivé Mboma on ɗo. Ko mo mi faalano addude, mi yiɗuno addude, mi nani kadi kamaratiiɓe an, ɓe mi woni e yaadude, jemma e ñalorma, no faalaa mo addude. Mi tawi alaa ka mi gerto. Ɗum woni kadi wano général ɗo e Gambie ɗo. Kanko kadi jippagol makko ɗo, o rewaali hay nokku, sina o hewtoy ka suudu directement, kanko e délégation pour hiwragol lan, hollan mi kadi ko teddungal an arrivé Mboma on ɗo. Haray en torike Allah o lanɗo taguɗo on, ko kanko okkata tawnu en janngo e samedi on, tawa kadi kono yiɗirɗen e no faaliraɗen, okka en jamaa on. E onon kadi arɓe asisugol golle ɗe e conférence de presse on, mi weltanike on. Parce que ɗon sincande en ɗo huunde nde menen kadi min yeggutuno duuɓi goo no feƴƴuno. Kono so a yi'aali goɗɗo no mahi suudu waɗi palanteer gooto ɗiɗi, an kadi a heɓoyta no waɗi haa tati haa nayi. Anndon, jaɓen, huutoren ko homɓe wiyetee karamoko men, huutoren ko homɓe woni mawɓe men ɓen. Jaɓen kadi e acceptude ko kaari woni karamoko meɗen. Haray no wela kadi karamokoojo on nanegol ko kanko janni kaari, o waawi kono mo annditani mo. Donc ɗum kadi no wela karamokoojo on. Waɗugol à la traite no weli fii. Ko honɗum welnata fii? Ko teddungal ngal heɓata ngal tawata an kadi jooni a feƴƴii guwindirde e goɗɗo. Donc haray min weltanike Allah, min weltanike on ko addi mi ɗo ɗe, ko yen tawde. Ƴettiden konnguɗi, diisondiren, ɗaɓɓiden pehe, parce que ko Allah kafi en. Haray kadi en foppu meɗen nootoɗen. Hiɗen anndi min waawataa tindinde ɗo hay gooto ko honɗum welata artiste. Mo bee no anndi ko welata artiste kon. Himo hoota ɗo jooni o yaha o inna, vraiment o yoɓaama, hara o yoɓaaka. Kono si tawii ɓe yi'ii ka hoore podium, tawii wonii hinaa no haaniri non woniri, foppu yi'ay kadi annda ɗum ɗon ko waɗi kon haaniraa non. E needi ndin, annditon kon onon organisuɓe ɓen e organisanaaɓe ɓen ko on jon Dennabo, wonaa on arɓe Dennabo. Ko honɗum woni ɗum? On tigi muññoo, yi'a ka sonketee, wota jaɓu piireyo, taw itta, waɗa intervention fii sonko ngo, wota waɗu intervention fii piiro ngo. Parce que ko ɗum ɗo wonayta janngo nafa mum on, janngo, faɓɓi janngo bimbi. Kono mi faalete o wiide, haray haala kan ka ɗuuɗataa moƴƴa, sinaa e weltanike Allah, e weltanike Mboma, e weltanike onon jamaa nootiiɓe ɓen. Haray meɗen tori on yaafuyee, menen kadi men yiɗaa, wano ɓe iwri Gambie nii, meɗen ɓe hoolori en gaa, sukaaɓe ɓen kadi tawa no teddini on tigi ka nodda on innude ma on tigi tawee ka ɓaawo taabal, haray on tigi kadi no hersa jooɗagol ka muuɗum, tawa tawataake ɗum ɗon. Haray on accay hakke haala kan muuti, kono haray ko ɗum ɗo woninoo ko mi ƴettata konngol fii mum, parce que no waawoya wonde mi tuggee haala goo, hara hinaa kaa ɗo, on say mi jaaboyto ɗum ɗon. Merci beaucoup. Félicitations.